Dilloɓe hewɓe e fannu jayndiyankagal ngari notadi e rango moɓodiral ngal wonande Alassane Samba Diop jayndiyanki gartiɗo E-Media nangugol jayndiyankoɓe ko hunde nde hanani wonde. A wawa tawde neɗɗo tawa ɗum to liggoro taw ko journaliste ene waɗa interview ala lawol kaɗɗol ɗum nanga ɗum mbaɗa ɗum monotir nawa ɗum police ɗum min cikkuno ko Sénégal guila alternance waɗa kesso ko ɗum ma nattu e leydi he. Souleymane Niang jayndiyanki kadi garanɗo TFM noddi ko ballodiral hakkude jayndiyankoɓe kadi o erima tinnari e ɗoftade sarɗiji jayndiyankagal. Emin ñaago yimɓeɓe darde maɓe dañi hande o e sitino yo yaaru yeeso presse ko presse peuple o ko adi fof saɗa waɗa liggey a fawi ɗum e sarɗaji ɗi ne watma protégé solidarité mo mbimi o ɗum ne il faut yimɓe tinno hen. Maimouna Ndour Faye gardiɗo 7TV goto e jayndiyankoɓe jagganoɓeɓe goppitaɗo alkamisa hanki caggal nde o nangano talata jamma tengtini wonde ko golle makko tan o waɗi e yidde humpidde ɓiɓɓe leydi ndi. Psychologiquement je m'étais alhaali o wona ko juhi kam sabu yo hunde nde padinomi hokkugol mo konngol yoko wonno e ɓernde am gilla ñande nanumi wonde o nangama ko jinnomi tan ko yaninande Sénégal naaɓe kala ko faati e ka haala woɗi hannden mi sikkata wonde kala jayndiyanki ɗo tawa tikkanam kam sabu mi waddi yewtere Madiambal Diagne. Jetterai la pierre pour avoir interviewé Madiambal Diagne. Hay so tawi deñu ngo heɓani wadde eno kawtal daraningal wilitade jayndiyankoɓe yiɗirno sabu préfet mo Dakar hokkani yamirore mum konngol jayndiyankoɓe Sénégal ɓe ko gotol hebde ndimako e golle mabɓe taw wondani e kulol fawedi jungo. Non à la censure. Non à la censure. Oui à la liberté de la presse. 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 Alors maintenant, faut commencer.